Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe mi hofnon mi alana kon hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdoul Kadir inchallah. Bana andino en gayri waɗgo vidéo ji meɗen ha channel meɗen je Fasaha TV, amma mi yiɗi en puɗɗita waɗgo vidéo en tokkitina waɗgo vidéo ji meɗen dow ko larani tindino je application ji je téléphone meɗen Android. Ko i application gotel nder application ji meɗen je téléphone Android en giɗi en kolla sirriwa gonga nder application man, ko bo foti en en giɗi en kolla website nder application majum. Hidde ko en pama ɗum ɗime en giɗi en kolla ɗon mari haaje a habda abona ha laran haɗa waɗi abonné gal sera a hosa iya dow ton, nden ta i dow ton waddante lunguro a mema lunguro a hosa jiro aɗi tutte dow ton. Ta hosi kanjum waddante alama j'aime, a laran j'aime ha les like, kenan a hosa like ana vidéo majum. Ta ɗon mari bawɗe a hosa partage vidéo jehugo yeeso banani bandam. Nasa nder vidéo meɗen banni ko en kollata hande nder application majum ma bandam ɗuɗɗum a yiyan aɗon mari télé maɗa ha sare abonné man timmi a wala bo bawɗe yago yoɓa abonné majum cede maɗa en andi, malla bo a yite ta'i a yiɗi a lara CRTV hite ta'i a wala bawɗe larugo, a wala bo groupe banani be téléphone maɗa je Android a laran CRTV be luttuɗum télévision ji jeyi Africa pat ha nder téléphone maɗa je Android. Ngam majum mi yiɗi mi holla on sirri majum ne on a lardata ɗo majum nder téléphone maɗa je Android. Nasa nder vidéo majum a yaha lara, ngam to a lari mi andi a usatan. Ta wodi ƴamol a winda ha les commentaire ha banani, ɓawa ta windi ƴamol maɗa like j'aime j'aime j'aime. En nasta nder vidéo banani. Assalamu alaikum. Allah wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdoul Kadir Aboubacar banno andunoɗen en gayrotiri sosai ha watko vidéo ji je banni. To kadi Allah lamiɗo hoddiri mi wardani be vidéol kesol ha dow ko larani téléphone Android inchallah. Masalan a yiɗi larugo CRTV ha télé maɗa amma télé maɗa wala abonné man, Canal Plus ma wala abonné man, to a laran CRTV gal téléphone maɗa inchallah. Nama se CRTV be irada luttuɗum chaîne ji pat to Allah moyi a laran ɗum ha téléphone maɗa ha na bo se ta hosi application e non bo na se to a yehi a torake goɗɗo hokke a lara, malla bo ko a télécharge application a Canal Plus ha waye na banni ha kam ko a mara haje ni a abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV ɗo tan a yaha a lara haɗo waɗi abonné ko bo abonné a hosa abona. ɓawata a aboni ha ton nden vidéo ɗon tawa lara o saɓiɗana ɗum like nga heɓugo larugo hoɗɗo majum inchallah. Nden vidéo man daya en ballotira ngam Allah. Ko mara haje wara nasta nder application mara je Google Chrome. Mo anda Google Chrome, nda Google Chrome ha les haɗɗo ha mi waɗi kungel ɗo hatton on Google Chrome. To a nasti ha Google Chrome maɗa banni se a hosi a muña waddante banni, to waddanma banni a wara babal waɗugo recherche ɗo, nda babal recherche ha ɗo ni a hosa a nasta ha ton. To a nasti ha ton se a waɗa TV Garden a waɗi TV Garden se a hosa a waɗa recherche, a tappa recherche banni. To a tappi recherche waddante banni se a wara a hosa nda ɗo haɗo waɗi bindi ɗo tami a lari Hamadi Kujero, se a hosa a iya dow ton. To a yi dow ton waddante alama bana duniyaru banni a lari ne ɗum waddi a hosan a lara nda a ɗaɓɓita irada lesdi ndi a yiɗi a lara bana Kamaru jotta woni a laran haɗo waɗi select a country, nda ɗum ha les haɗo haɗo waɗi select a country. To a famai nda ɗum haɗo select a country hami sappiɗo se a iya dow ton. To a yi dow ton waddante inde lesɗeji banni a wara tefa Kamaru, nda Kamaru haɗo. To a waddanma Kamaru a yiyan nda Sen Télévision, nda Vision 4 be ko nandi e majum. Jotta miɗo CRTV wala huwa ba wigo se a hosa a nasta bana wigo haɗɗo a laran no ɗum hokkanna ko hokkata. To nda ɓe hokki haɗɗo ɓeɗo waɗa qissa belka ma do qissa sahabo en ko bo dedei artinoɓe salago bana annabo en banni. Mi anda ɗum qissa moyjo nga en jotta on en dari ɗo majum ɗum fuɗɗi mi anda ɗum ndiyan e bo ko fottantan be ɗo an a yiyan ɗo waɗi live en mawninane en lara. To nda ɓe ɗon bolwa fu ha ton tan mi on ɗo nana wolde an. To nda ɗum no ɗum mawni e bo 14h06 ɓe hollate be ler fu ha ton. To en wara en lara bana deuxième chaîne bo en lara
o yalla en wurti sam en tefa Kamaru nda Kamaru nda je en larno Sen Télévision en lara Vision 4 bo en dara ha Vision 4 bo nda ko ɓe ɗo holla ha banni bandam to ayi bana lesdi gondi feere bana ko Nigeria foti a wara babal recherche a wara Nigeria ɓe waddanti nda Nigeria banni nda inde chaîne kujeji je Nigeria en lara bana TVC News wala hokka jonta TVC News Nigeria a tefa ni a heɓan je ɗo hokka a lara nda bana ɗo hokka Wazobia Max TV Prod banni kanjum ɗo hokka jonta inchallah en munya seɗɗa ɗo on lawol ngol a lardata ha kala hunde ɗo jayɗi pat nda lesɗe majum a tefa kala lesdi nde yiɗi larugo télé ko bo CRTV lesdi man pat a tefa a laran inchallah bano gi mi holli ha video ɗo on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi useni bandam ta jutu abonu ha channel min Fasaha TV ngam Allah ta aboni a ɓiɗana video ɗo j'aime mana like nden a hosa a partage heɓa woɓɓe feere ndara ɓe nafitoro be video majum a hofnama yelanama hayruji ɗuɗɗi a daran ɗo video ɗo mi hofni on sosai assalamu alaikum